Heɗitoɓe assalamu alaikum, on nangoy kode radio darde go'o iga ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. Kode radio waɗandu ngam fulfulde e finatawa fulɓe. Min Al-Amin giɗaɗo jada taskiti ardugo taskara hande. Ɓawo on keɗiti kubaruji duniyaru, min ɗo wondi e rahotowol ha on nanta ballo ardiɗo lesdi Nigeria sanata Kashim Shettima tefi wallinde lisal mobgal kawtal lesɗe duniyaru hakkilanowa shanu ndemri, wato Food and Agricultural Organization, hedi findinki ndemri dungu be ceeɗu ha naɗɗere wendu Chad. Ha fahin on nanan gwamnati diwal Kebbi sendi ceede naira miliyonji 4 e miliyonji 2 ngam sendugo defte mo itinki primary e secondary school. Haragare min gaddanay on taskara RFI fulfulde. To amma hidde ko ɗon ha mi surgana on Sa'ad Abubakar Ganye, hanko joɗi firli kubaruji duniyaru ɗi hande. Keɗite jam. To madalla, jotta bo nda ɓurduɗi nder kubaruji ɗin. On nanan faccam ummini himɓe ɗuɓɓe iga nokkuje maɓɓe ha gallol Maiduguri. Konniyanko'en Sudan fombinari ena leddi Uganda heddidaɓe ɓe honotiri ha kerol lesɗe ɗen. Ɓikkon hewtinta 13 on mayna ha leddi Sudan dalla weelo tokki ɓawo sende nyamdu. Jonta kam da kubaruji ɗin ɗi fumaji. Kawtal ɓiɓɓe majalisa en nokku waylankeri Nigeria ɓe holli sondenanki belɗum maɓɓe dalla kippol feere ɗam bari himɓe hewtinta 35 ha gallol Kauranda Moda wonde diwal Zamfara. Nder andinore feere ɗam ɓe wurtiri jeyndiyanko'en hande alarba ha gallol Abuja. Jagorɗo kawtal ɓiɓɓe majalisa en waylankeri Nigeria, Senator Abdul Aziz Yar Adua, o holli sondinanki belɗum kawtal majalisa en ɓen dow kippol ngol ɗam bononde en yaari, nden fahin ɓe yerɓi kafugol maɓɓe fa'ago iyalu enanta saaro en mayuɓe dalla kippol ngol ɗam bononde en ɓen yarani ɓe. Ha fuɗɗam asawere ɗo on ni ton siftiran bononde en yaari kippol feere haɓe hirsi himɓe hewtinta 35 be wi'ugo bononde en ɓen jaɓi ceede iga iyalu en mayuɓe ɓen dow ɓe yofan ɓe ɓaawo ɓe nanga ha juuɗe maɓɓe. Diwal Zamfara ni ɗo nder diwal waylankeri Nigeria habdinta e soyderen to. Joɗiɓe e nokkuje feere ha gallol Maiduguri lamorde diwal Borno ɓe acci ci'e maɓɓe ngam hisango yonkiji maɓɓe e nanta riskuji maɓɓe. Dalla faccam tokki ɓawo ɗam waɗi karufugo ndiyam ɗuɗɗam ɗam daraki iga yende Salasa warugo hande Alarba. Rahotoji andini wi'i nokkuje faccam yotti ha gallol Maiduguri hauti nokku Dambuwa Road enanta Maduganari Gomari ena Bulunkutu Abuja ena luttuɗi nokkuje heddidaɓe. Hande fadira on ni joɗiɓe e nokkuje ɗen findi e faccam ɗuɗɗam ha nokkuje maɓɓe ɗam wonnani ɓe hakkunde ci'e enanta luttuɗi jawle maɓɓe ɗi ɓe sigi ha nokkuje ɗen. To siftirando ni rowani on ɗum heɓi faccam ha diwal Borno ɗam wonnani himɓe ɗuɓɓe ci'e maɓɓe, nden fayin himɓe ɗuɓɓe on mayna ɓawo ɗuɓɓe ɓe yi'aka warugo jonta ha faccam ɗam nasti kubaruji duniyaru ha wakkatire nde. Dasotiral hakkunde konniyanko'en Sudan fombinari enanta konniyanko'en leddi Uganda dasi sanadu mayde yonki himɓe hewtinta 6 nden bo ɗuɓɓe nawni ɓawo konniyanko'en ɓen honotiri ha kerol lesɗe ɗen. Wolwo e ɗemgal kawtal soji'en leddi Uganda andini wi'i konniyanko'en Sudan fombinari on toñi konniyanko'en Uganda ɓawo ɓe ƴaɓɓi nokku kerol lesdi Uganda hedi nokku fombinari Nil, nden fahin ɓe sali dasittiggo iga nokkure nde. O andini wi'i ɓe mbari goto nder soji'en leddi Uganda. Seni hukuma en ha gallol Juba lamurde leddi Sudan fombinari andini mayde konniyanko'en leddi Sudan fombinari 5 ɓawo honitirego hakkunde maɓɓe be konniyanko'en Uganda.
ɓoymano ni wala da sotiral feere woni hakkunde Sudan fombinaari enanta leddi Uganda heddidaɓe lettake ma ha wakkati habre tefiki ndimu Sudan fombinaari wodi wallinde Sudan fombinaari heɓi iga laamu leddi Uganda les ardugal ardiɗo lesdi Yoweri Museveni. Ha leddi Sudan du heddi be Sudan fombinaari bo bikkon peton hewtinta 13 mayna dalla weelo enanta sonde nyamdu ko nyame ha ɓurna nder sangere hijiroɓe wonde nokku fombinaari Darfur. Kawtal nyawdoɓe ha nokku sangere hijiroɓe leddi Sudan andini wi'i woodi haaje tefki balla wallinde kare nyamdu enanta lekki ha nokkuje sangeje hijiroɓe ɓen. Lettake wargo jonta wala nyamdu ha nokku sangere hijiroɓe ɓen. Ngam majum ɓe ɗo nodda majalisa mobgal duniyaaru enanta nokku wallitoɓe ɓurna nder hijiroɓe dow ɓe ɓedda tiiɗal ha wallinde ɗam ɓe wanno ɓoyma dow fayuɓe leddi Sudan ɓurna ɓikkon peton. Ha nokku sangere hijiroɓe Lagawa wonde funankeri Darfur ɗo hoosi hijiroɓe malla fayuɓe 7,000 hakkunde ɓikkon enanta rewɓe. Nden bo wargo jonta wala wallinde feere ɗam ɓe heɓi iga hukuma leddi malla bo kawtal wallitoɓe iga lesɗe yaasi. Nden fayinta wakkere wore bo kawtal bononda en ɗo yarana ɓe kippi ha nokku hijiroɓe ɓen. Ɓurna nder nokku habdinta e sonde nyamdu enanta kare wallinde iga majalisa mobgal duniyaaru enanta luttuɗi kawtal wallitoɓe ha leddi Sudan. Ɗum latti nokkuje on ɗam woni les ardugal konniyanko'en RSF, les ardugal Hamdan Daglo andiraɗo Hammeti. Mo latti lawlirawo siyasa ardiɗo lesdi Sudan mo laamu soji en General Abdul Fattah al-Burhan. To heɗitoɓe titan ko en wawata waddangon kenan nder kubaruji duniyaaru iga Sahara Radio Kode International wonde gallol Abuja lamorde Nigeria. To a yettama Sa'ad Abubakar Ganye. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Kode Radio International. Jonta bo wo'ine jonde ngam heɗitiggo rahotoji ɗimin taskani on. Ballo ardiɗo lesdi Nigeria sanata Kashim Shettima tefi wallinde lisal mobgal kawtal lesɗe duniyaaru hakkilanowal shanu ndemri mabo fiji demri ko andiranga Food and Agriculture Organization hedi findingo ndemri dungu e ceeɗu ha Nigeria. Iga Abuja nda Umaru Aliyu e nanta rahotol ngol. Kashim Shettima heɓi waɗugo gidal be dente mobgal kawtal lesɗe duniya dokkoje wallinde dow ko larani ndemri man on ha yake o wakkilti lesdi Nigeria ha hawrinde ngam fesuki nyamdu ha nahiyare Afrika. Hawrinde bo de mobgal kawtal lesɗe duniya be lesdi Italy hawtade be lesdi Ethiopia efti teddenga muɗum. Nder ɓe Kashim Shettima waɗi gidal hawti be ardiɗo Food and Agriculture Organization FAO Mr. Q Dong-yu be ardiɗo International Fund for Agricultural Development IFAD Alvaro Lario be ardiɗo World Food Program WFP Cindy McCain. Ha yake gidal mako be ardiɗo FAO Shettima tefi wallinde FAO man hedi fintingo ndemri ndungu be ceeɗu ha naɗɗere wendu Chad ngam hebbitingo shirya gomnati mobgal lesdi Nigeria ngam fesinki nyamdu andiraɗum Green Revolution Project. Shettima wi jawmirawo riskiri nokkure man be ɓillaji ndemri ngam non o tefi wallinde FAO. Kanko bo ardiɗo FAO man Mr. Q Dong-yu mani jabruɗe ɗen gomnati lesdi Nigeria les jagorgal Bola Ahmed Tinubu ɗo hoosa hedi wallitigo ndemri ha lesdi ndin. O ɓesdi wi'ugo FAO wallitan gomnati be jabruɗe ɗen ballititta ha fesinango ummatore lesdi Nigeria nyamdu. Ha yake gidal mako be ardiɗo IFAD bo Kashim Shettima wi gomnati lesdi Nigeria ɗo wallita remoɓe famɗa sembe en be ceede hawtade be kare ndemri jamanu. Shettima ɓesdi wigo gomnati yaddinan famral hakkunde lesdi Nigeria be IFAD heɓa remoɓe ɗuɗɓe botora be majum.
ha yake gidal mako be WFP bo Shetima yetti ɓe dow wallinde nde ɓe dokkata ummatore lesdi Nigeria, amma o ɓesdi wi'ugo lesdi Nigeria tabitinan henanki ummatore mari nyamdu. Kanko bo ardiɗo WFP Mustama Ken andini dow hukuma mako tokkan wallitigo gwamnati Nigeria ha taskara nyamnugo fukaraɓe primary wato school feeding program be wallitigo fayiɓe ha lesdi ndin. Iga Abuja, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV. Min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi nanugo Kode Radio International ngam wallugo fulfulde be pulaku. Gwamnati Diwal Kebbi sendi cede naira biliyonje 4.2 ngam sodugo defte e mo'itinki jangirde primary e secondary school. Malami Bagudu wondi e rahotol ngol iga Diwal Kebbi. Gwamnati Diwal Kebbi hoshi alkawal majjingo cede ko yata naira biliyon 9.2 dow sodugo kare jangirde primary hauta secondary e jiha kanka Kebbi. Gwamnajo on Dr. Nasiru Kauran Gwandu wangine halaka wakkati mawre maunde de kautal modiɓe jangirde primary e lesdi Nigeria waɗata e ɗo en jihol Kebbi. Kautal gal latingal gal lesdi non gal wari lisal jiha Kebbi ngam waɗugo mawre hitande wakkati ɗum waɗata mawre den en ni gwamnajo on wangini kanko yabre makko nane ma janginol o modibbo jangirde primary ngam majum o hendi ceede en ngam ɗum yaha ɗon soda dette ɗen ngam nafa jangirɗe primary hawtade secondary jiha kanka Kebbi. Oyi daga o ñakki laaw makko ni o waɗi alkawal wiigo o ɓoositen debbo sembiɗina yeɓre andal ngam majum ma o hocci modiɓɓe ko yarata wato 200,000 nden bo hawtade himɓe ɗuɓɓe hawtago wiigo ɗum heɓay dette jangirɗe. Oyde modiɓɓe hoccama ɗum heɓayi defte ko ɗum jangirta jande wata ngam majum ceede en ko yarata naira biliyon miliyonji 2 kanum ɗum waɗay ɗum ngam moƴƴingo jangirɗen laatiɗe wonnake jangirɗe primary secondary e jiha Kebbi ni ɗum tedde non ɗum gwamnati jiha Kebbi tabbitina wiigo ɗum moƴƴitinama. Idris Kauran Gwandu o yeggitayi wiigo modiɓɓe kam waɗimo darande cokko ha heɓi nasarago yokkago dow koral makko ngal laamu. Majum jiha Kebbi ni jangirɗe primary e secondary moƴƴinte o ceede luttuɗe bo ko yarata naira wato biliyon 2 e miliyonji wato 6 kanum bo ɗum naftira ɗum haro hakkilango codul dette ɗen bo e waɗugo goɗɗum ko haaja wakkati wato mawde den watte ni ardiɓe jangirɗe primary e jiha kanka Kebbi kawtal modiɓɓe ɗum en yuti mawre mun ko waɗata e jiha Kebbi ardiɗo en yuti e jiha Kebbi Mr. Isgogo o wi'i o heɓi nasaraku ngam ɗon waɗi mawre duuɓi ɗum waɗay ɗum tawi joni wakkati Kauran Gwandu o nane ma o anni Kauran Gwandu e neɗɗo noon lobbuɗo nden bo gaɗo ko hani moden ɗon doggine e birnin Kebbi ngam jiha leeso lincitoyago dabareji e bo wannereji ɗum jiha Kebbi moddi e muɗum wonti mawden nde waɗama ni ɗum heɓe ɗum wultuna laabi kanduɗi ngam jiha leeso andal primary e secondary janka Kebbi keertol gonɗon Aboubacar Malam Bago ga ɗo birnin Kebbi. Totoni on woyta taskaranji ɗin ɗiɗon garana on iga Kode Radio International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria. keɗite Kode Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. Jonta bo na e wonugo wakkati nda Abubakar Ibrahim Barikilladi nastoy e nantara hotol mako. Mbayli ngurdam fulbe e ma fu neɗɗanke dañi kayni ɗum dow andunoɗo hol ngurdam suudu baba e fina tawa wontirno. Zamanu kan waylata don komai andi kusan duuɓi sappanɗe ko 4 ko 5 to andi joni ko ɗume sanjake ngal nane ko moye ummi taway wuro maɓɓe ga ɓogo go otake yetake teni mawɗo yetake nder wuro ngon ko baba ko minnor baba wala gel dow ko debbo ko gorko wala gel dow kal joɗake. Fulɓe mawɓe hono Alhaji Yakuba Muhammad Jos fintini en holno pamaro jogorino fuu kesuɗo ɗum e teddinde kongi mawɓe.
bo har komai lila komai suka lil ko da ya do ibega faingal fa daga dogo waga ya bega ta ummake a dogga kan a hulai gal ale to ta fotti be go ko higo baba ma ko miyo baba ma sai ma aljabi mo ko mo dangi ko da ayari karmu sai ngar kirangal ka je dogga akali da halilan kan kan ñu holla sama wai ai da baba ma to tunoda a ta samu wasu da idon ha joni o andini en ɗawtare ko fate dewle no wontirno to har hawti be debbo be gorko sai ɓe kawte wala giɗo goɗɗo sai gal waɗi tsap kuma kowa joɗo tsap ɓe andindirano ɓe wani an fami waɗani alkawari wani mi hokkata to gaba goo leydi ndin kap wala gal o natta raɓɓusugo segal ngal kadi kay warti mate inde ma to ɗum waɗanay suka debbo inde mo dañama kenan ko sai goɗɗo sai wara wiya ay mi nangani wane am ɓe higgoraɓe baba on to mi nangani wane o ɗon walla kadi solo le wiya e yiɗimo kadi hanko bo alhaji ibrahim alkasim toro no sifori walla tindinir ɓornugal e ñaaƴol jokolɓe be cuddiɓe e fuu debbo no wontiri hande jontani sukaɓe komi waylake to maɓɓe ndenno nanon ndara sukaɓe joni eyi suka e fembi gongol fembol a yiya debbo e moori gokki morki ndenno a yiyata ɗum a yiyata bo pembol ngol ɗo a yiya suka e watti salla kam ta iika bo toggore ɓaalu tagwari to wattake tagwari ɗum vindide bindo pat zamanu waylake kabaɗe am amma nane ndenno minon kam min ummodaki ɗo no tarbiya min toyi debbo e gorko bo e ragare mawɓe fulɓe ɓen ewniti fuu kala faalaɗo neɗɗa ko walla teddinede tefa lahar e jawdi ngam yeɗɗinol gurdam ko ɗume ta wala ceede joni debbo ma yiɗama ta wala ceede joni a ɓeyata ɓiɗɗo ma ra waɗu waɗanma ta wala ceede joni banda ma wanna e ma a andi ta wala ceede bo joni debbo ma mo hoore ma a wolbantama onano amman ta woodi ko ɗume ko a few o jaɓika ko suka bo ta wala ceede joni ta wimo accu waccata amma ndenno ko a wala ceede ta wimo alu ɗum ɗon to alay mo andi a mawɗo ɗo jantore nden haaɗi modibbo ibrahim aboubacar hassan barikilladi gila abuja nigeria to madalla jonta bo wo'ine jonde ngam heɗitiggo taskara rfi fulfulde kajjata ba mi salminima mi salmitimama hande ko ñalande hertanande haɓugol gollirgol neɗɗanke noon macca ngako no tawa e nder mum ɗen gandi noon e sahiji feƴƴuɗe no gasa ha hande hari ɗum no jaali e nder ndi leydi Mauritanie yewti en hande ko holno on alhaali sifori o ɓeydima walla o ustike min de yiyandam min Kadiata Ba e ko jiyanmi e ko nananmi so ɓeydaki ustaki par ce que mauvaise traitance ɗo e nder leydi he min kam e yiyandam ustaki par ce que kañum probléme o ko neɗɗo tooñma walla neɗɗo anda wonde ko kañum ɓurma sur tous les plans woni min woni e damal mi hanma nadde walla mi hanma foofde ɗum ɗon nanɗo ne heewi ustaki so ustinoma tan ma moƴƴanno hol saabi ya hande ɗum ustaki ko ɓeydi en beele alhaali o waylike macca ngako ngu no waylade no adna o woni yarirde noon sa yi ustaki c'est parce que yimɓe ɓe potani ɗo e leydi he ne waɗi ɓurnaɓe ne waɗi jasnaɓe so ɗum ɗon iwani e nder leydi he maccungagu wawa iwde par ce que maccungagu ko ɓuuri tengtude koye wasde jogade ewa sa ala noon a teddintaki hayso koye nder famille ma a teddintaki ala ko haali e guite goɗɗo ɗum tahi maccungagu wawa gasirde noon taw wona ko leydi ndi ne wayli woni leydi ndi yo waylo ko goto fof waɗay hakkille mum waɗay ɓernde mum waɗay miijo mum kadi taw ko ɗum dogata e ƴiiƴam mum wonde ko yimɓe fof foti to Allah ko Allah tagi yimɓe ɓe fof addi ɗumen e oɗo aduna yimɓe ɓe foti ɓurodirde tan ko golle mumen e balle mumen hayso jomumen ne kaala mbiya wonde an a ala konngol a hokketake konngol a wawa haalde a wawa hokkude miijo ma a wawa addude yiyande ma a tanko koye ngol ɗon leñol njeeyeɗa koye ngol ɗon oɗon ɗum ɗo njeeyeɗa donc ɗum ɗon ko foti gasde e monde he fof ala ko haali kay ɗo e nder leydi Mauritanie ɓaadi kay ko république islamique de Mauritanie ko leydi julɓe ewa nde wannon noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam salima ɗum ɗon ala ko haali mo ngannduɗaa hannde tagira ko sibaabude makko et puis ne rewe makko ne woni caggal Allah e makko
donc ɗum ɗon ne foti gasde e nder leydi he ha laaɓa ha wiye ces. Woodi laawi kesi gollirɗi neɗɗanke e nder ɗi duuɓi ganinji ɗo e nder leyɗe ɗuɗuɗe wonwa ɗe ɗalle ɗe rewani saria ko ɓeyata ko immigration wona kadi gollirgol rewɓe ko fati e doolago beele ɗin laawi ɗon kadi kesi ɗi jaali e nder leyɗe meɗen Afrique. eyyi kañum ha hannde ɗum ɗon fof nanay e leyɗele men Afrique nanay leyɗele men eɗen gandi no gandirɗen ken maayoɓe ni ewo ɗum ɗon fof ko baasal ɗum ɗon fof ko leyɗele meɗen hokkaani ɓiɓɓe leyɗele ɗe no mbawiri golloraade no mbawiri changirde gurdameji mumen ewo so taw noon wonko mankirma e gurdam alay sago mbiyaɗa yaha ɗe yiiloyo gurdam ɓurɗam seɓorde seeɗa e gurdam ɗam gurɗa ɗam ewa jaranma naatde e geeji maya heen ƴetta laabi ɗi ngannduɗaa c'est à risque aɗa anndi ne waawi jettoyɗaa ne waawi mbasa yettoyaade kono ɗum ɗon fof ko yidde wallude famille mum wallude hoore mum walla ɓesngu mum donc jomumen hunde fof ne jarani ɗumen ɓeeɗo rewɓe kadi yahooɓe ne liggoyo liggeyaaji ɗi ngannduɗaa wonaa liggeyaaji moƴƴi ko joomum wiima liggonomi taw ko mbeɗa itta jawdi mbeɗa tottuma e aɗa tottami hoorema ewa aɗa anndi ɗum ɗon so joomum so woni e ndiɗon mbaadi alay sago ɗum ustotaa ko ɓeydot tan. hannde awa namdal ngal ko woni hol haana waɗeede ngam dartingorɗi boneeji wonɗe addirde Afrique caggal. eyyi min e yiyandam ko foti waɗede pour dartinde ɗum ɗo fof ko fondude ɓiɓɓe leydi fof pota ko gouvernement ji ɗi machallah eɓe jogii ngalu yoɓe jaltin ngaluuji ɗi ɓe kuutorto e affaire uji golle puyɗe walla ngaluuji leydi ɗiɓe kuutorto kamɓe tan eɓe kertori ɗum ɓe jaññana ɗum ɓiɓɓe leydi ndi woni debbo mum woni gorko mum ɓe mbaɗa opportunité ji pour ɓiɓɓe leydi fof mbawa heen yiitaade koye mumen mbawa heen huutoraade pour waasde yiide wonde ko min de mi dañaani ko potmi dañde koye leydam mbeɗa hiiɗa e leydam tan ko mbeɗa yalta mbeɗa waɗoya ko ɓuri bonde e aduna walla mbeɗa yalta ne jaran kam hunde fof so yiɗi yomi maa e laawol so ɓe mbaɗi ko ɓe poti waɗde ko woni ɓe mbaɗa micro projet ji ɓe mbaɗa entrepreneuriat ji ɓe kokka sukaaɓe ɓe daña gollirde par ce que ɗo a janngata haa ngatna ngara donka dañde liggey ndondoɗa ɓesngu ma comme min joni exemple am mi rondo ɓesgam mi itta ɗum caggal leydi mi artira ɗum e leydam jomumen kaaɗe naatde jomumen mbaɗe comme si hay étranger ji ɓuri ɗumen et puis découragé o hankkadin so jaltiti leydi ndi gonta yidde ruttade e leydi e donc ɗum ɗon woni ko ngannduɗaa fof ne foti change no leyɗele goɗɗe développé ɗi fof mbaɗirta ni no teddiniri ɓesnguuji mumen ni leydi ndi teddina ɓesngu mumen par ce que alaa ko ɓe jogii e aduna ko ɓuri ɓesnguuji maɓɓe ko ɓen ngoni avenir janngo leydi ndi. Kadiata Ba mi yettima sanne a jarama. A jarama no feewi. keɗitekode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. minon madiroɓe emin gondi be kode radio ha mitaji 41. to madalla haragare nda gimi fulɓe waranan on iga ɗo kode radio international. kode radio international Gallure Abuja, lesdi Nigeria. Ngam fantinki, ifindinki, bandiraɓe hulɓe. Nangowe, Kode Radio. Kode Radio Abuja, hulɓe nangowe nane. Kode Radio Abuja, hulɓe nangowe nane. Inde Allah jomirawo fuɗiray mingol gimol. Jomirawo ngaddo letti waɗi kurɓe leñol. Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane. Jomirawo wawanan hande magan mima. Kode Radio Abuja lelanay mi walliram. Salati taslimi ma jomirawo tan waɗi. Ɗo annabijo jagorɗo tagle duniya. Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane. Alihi sahabu en mabɓay watta ɓe to dere. Ɓe tokki lilaɗo maɗa ɓerde go ona ɗiɗi. keɗitekode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. minon madiroɓe emin gondi be kode radio ha mitaji 41.
no windare fini on nane bandiraɓe. General Muhammadu Buhari Allah ne baba. General Muhammadu Buhari Allah ne amin. General Muhammadu Buhari Allah ne amin. General Muhammadu Buhari Allah ture amin. General Muhammadu Buhari misalmi ni ma baba. Allah ne ture. Allah kaje mangu. Allah hoke hayru baba. General Muhammadu Buhari Allah ne amin. Hayru di duniya ya joni rawo hoke amin. Sharru di duniya ya joni rawo rene amin. Hayru di duniya ya Allah belde ture baba. Wannan entori ne joni rawo rene. Kuda hayru berne lamne sai bagor ko hajja Aisha. General Muhammadu Buhari Allah ne amin. President Nigeria kim tomo bernde hore baba. Kito yimbe jomu hayru di odurmino baba. Marto tina marto andal dem marto shagu baba. Kajo ho yimbe dem ballito Allah rene sura hayru jomo bernde hore baba. General Muhammadu Buhari Allah ne amin. President Buhari Nigeria holi halima ya Allah sura beste nyamu min torire alamu. Bako hata Aisha min manishani mata Nigeria holi kipuma bullo mu beste na beta. Biyaniyam taki yare jingo marito gunga baba. Bullo marito bernde lamde bullo marito asli baba. Bulbelesi da urakasina bulbe marbe barka baba. Hayru se jumata se mani magotu Allah rene sure hayru jomi salimi baba. General Muhammadu Buhari Allah ne amin. President Omimi hobna himbeleti mede heja. Mobe hale barci fularo bendo tiende heja. Omimi hobna bera intu ka beleti heja. Harhu ho beleti, pallito beleti. Jona jam torini Allah besangen deleti amin. General Muhammadu Buhari Allah ne amin. Wanganal owodi asli ndem owodi dina. Lenyal marbe dawra katina lenyal marangol barka. Tengodi dina ndem tengodi kautal hore. Owodi daudi, owodi nagi, ndem owodi endam baba. General Muhammadu Buhari Allah ne amin. President Muhammadu Buhari gorko hajja Aisha. Baladi Nigeria de komo bernde hore dada. Balito horo bebe hurbe o endi himbe mede. Tertido debbo baba. Shahido debbo baba. Allah besdu yide amin. General Muhammadu Buhari Allah ne amin. President Buhari Nigeria kullo ndoto. Adalito bernde hore sandi guoda. Allah beste bernde ngoda ku albarkatina. Jonathan Elegi heja. Joni rawo beddu amin. President Buhari Nigeria Allah beste hayru Allah rene ture amin. Amin, amin, baba. Allah rene ture amin. To fu e fuɗo ɗo min gaddi ragare taskaramji ɗimin taskani on jemmare nde ɗo darde Ahmad Arab Abubakar Azare se Umaru Aliyu kawtuɗo taskaram hande min Al-Amin giɗaɗo jada wiyata on balen jam